yarno wuri baylo mo guiné konakri burdo andiré de karama ko wuri baylo jom gandal gal ala sikitaré inetawé odo saha inder sénégal illégal west foire sotawi ko lis xaar lot ngal danungal dewgal tiadélé dowmbaldi nden kapandu kadnar uditare dabre safara rafikala ko wawi wonde ido hajuji fof ina humto do cherno wuri baylo do bandirabe woto ngame jabane cherno wuri baylo e der balde jeedidi tan hajuma o humto numero o ko 77 706 0354 77 706 0354 Ma wala abonnement bol. Gas. Wotere adama. Mi dirani mami atimati joni ina. Aha.
min non wetaabe sadi wetaabe hay dala sooday mabbe halaka naata ha halaka akaya ha kon ko moddi wala wima ko dem halaka kon na ranen ko halaka halaba ko ko na xam ceenu moddi halaba haawi cer heddi min ko dan mi woppi pra andi woppi haawi haawi cer fondal e mayde wona goddo wallahi wona goddo wona goddo woppi fo wona goddo halaba yami to taro to mel e min non mi jekkiro do da ki tamo na ma ora banan de min defu yar ho moji din ha ya mi Ala ma futur juule ala juule futur juulto
futuro ya julto no julnuma o her yasuma kera tiagal mo go julnam jeeli ala futuro buri ayato ngile 18h ngile himbe benen ndiye ndiharon andi ko tal ngal so yimam tan beto may a wari oga kam may ko tal ngal so yo may ngal ko jeeli jeew gondo hono aran nangam ka tarbe an ka tarbe depp seel gorko mudo nana may modan dan to firi juude ko de nyaano joni batti daade nanda kono kono haande jokku gol gol ko yitta ko ja yo a jaara jaara ayo baye nyele ngay ko ni dum so jeewel nani gadi duuga gari ha barla gol ko na barla rufi gol ka barla nde hoñen ha gazo explose nyele ngare o galle weyo pullo pullo e pulago pullo way ko ko ni pullo mo nyama ta wecet koni korko so yidi mo yo nas kona na yida ka wadak a konta ka yida reebi tan biya da may be den yenen das bi do nyele ngari kummil yenen ka be anti o mayet pikat crise tan mino mutare je na wadak